Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. أيها المستمعون والمستمعات لإذاعة النجاح والفلاح والسعادة، أسعد الله مساءكم وأسعد الله أوقاتكم. أحييكم بتحية الإسلام، تحية أهل الجنة في الجنة، جعلني الله وإياكم من أهلها ومن خالديها. تحيتهم يوم يلقونه سلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, hanndude yetteede e alhaaliiji ɗin fow. Si tawi ko fewndo neema, e fewndo ɓuttu, e fewndo welo welo, e fewndo yaajeende, himo haana jarneede, o yettee. Si kadi ko fewndo satteende e jarrabuyee, e annde, e maapaare, ɗum kadi o yettee. Ɓay kala ko o waɗi, himo waawi waɗde ɓuri ɗum. Si o neemi, mo waawi ɓeydude on neema ɗon, o mari kon lannataa. Si ko jarrabuyee kadi, mo waawi ɓeydude on jarrabuyee ɗon kadi. Ko ɗum waɗi, no wa'i wo, no wa'i kanko o yetteteeɗo, ko o jarneteeɗo, ko o manteteeɗo, wonaa o dullanteeɗo. Ko o yoweteeɗo e hoore muuɗum, tanƴinoree, toree, fattee. En yettii mo, hiɗen qirroo ko kanko gooto woni Alla reweteeɗo, tawa si rewaama nafay rewɗo on, si rewaaka lorray mo rewaali on. Hiɗen seedanoo Nelaaɗo meɗen Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam, o Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib, yen seedoo wonde ko Alla neli mo, o neliri mo giggol e hoolaare. O jonni mo diina, diina peewal, diina yurmeende, diina malal, diina kisiyee, wonande jaɓuɗo huutori. Hiɗen seedoo kadi o yottinno ko o nelaa kon, haa e ɓe o nelaa e mum ɓen. O yottiniri kadi no o neliraa non. O laaɓani mofte ɗen reedu, o ɓanginani ɓe, o laɓɓini, o fense fensenni, o feññini, o holli, o rerɗini, o rentini. O acci en e laawol feewungol, hentiingol, jalbungol, jemma maggol e ñalorma maggol no fota hentaade. Mo jokki ngol ɗon laawol, o selaali ngol ko haa ka aljanna. Yo Alla waɗu en jokkuɓe ngol laawol, tabiti e hoore maggol kadi, tawa ko hattoyten ko ka aljanna ɓurɗo toowude on. Mo seli ngol laawol ɗon, o jokki laawi goo, o malataake. Alla dandu en ɗum. Yo Alla juulu e o Nelaaɗo, o yoɓa mo ko ɓuri moƴƴude ko o yoɓunoo ɓe, o nulnoo ɓen kon fow. Yo juulu e ɓe sahaabaaɓe makko kadi yeeyunooɓe, wan yeeyunooɓe jawdi muuɗum e ɓuttu mum e teddungal mum e koɗooli muuɗum fii darnagol ka diina. No woɓɓe lutti e muuɗum, fa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila. Woɓɓe ko e ɗum haɓi haa luttoyi ton, haa maayoyi ton. Ɓe Allahu dandoyi ɗum maayugol ka gere ton. Yo Allahu yoɓ ɓe ko ɓuri moƴƴude, yo Allah weltano ɓe, yo Allah hawtu en enen e maɓɓe ka aljanna ɓurɗo toowude. E haray onon musiɓɓe julɓe tedduɓe heɗitiiɓe radio Laawol Kisal fewndo ɗo, laawol malal, laawol daɗal, laawol ɓuttu, laawol teddungal, inchallah. Torike Allah yo Allah hisin en, yo Allah dandu en, yo Allah malnu en. Yo Allah okkor en faaleeji men dagiiɗi ɗin fof, ka aduna ga e ka laahara. Yo Allah ittan en annde nden e maapunde nden e tanaaji ɗin e jarrabuyeeji ɗin. Yo Allah jarribi en fewndo ɗo ɗi. Haray hiɗon weltana, hiɗon jarna heɗagol o radio ɗo, heɗo karamokooɓe ɓen ko ɓe yewtata ga, faama, gollitira kadi. Karamokooɓe yewtooɓe ga ɓen, en torike Allah yo Allah hawrindin ɓe e ko yiɗi o yarli kon ka konnguɗi maɓɓe e ka kuuɗe maɓɓe. Allah waɗu hara ko ɓe watta kon fof ko fii Allah ɓe woni e waɗirde. E wonɓe e dankaade o radio ɓen, wakkilo haa konnguɗi karamokooɓe ɓen hewtoya e heɗitiiɓe ɓen. Wonɓe e wallitorde ɗum aalaaji muuɗum, e haqqillaaji muuɗum, e jawle muuɗum, en torike Allah yo Allahu yoɓu ɓe, haa o yoɓa ɓe aljanna ɓurɗo toowude on. Hiɗen jarni ɓe, weltani ɓe moƴƴi. Haray en wasiyondiray hulgol Allah subhanahu wa ta'ala en fuu. Hulen Allah, ɗaɓɓiten ko Allah yamiri en kon, etoɗen annden ko Allah haɗi en kon, o toŋani en kon, accen. Ko ɗo malal ngal woni, ko ɗo ɓuttu on woni, ko ɗo teddungal ngal woni. E jarrabuyeeji ko wonɗen e jarribeede kon kadi, ka ɓeynguureeji meɗen, e ka jawle meɗen, e ka wonkiiji meɗen, e ka teddungal meɗen, e ka ɓuttuuji meɗen, muññoɗen jarrabuyee on, annden ko Allah waɗi ni fewndo ɗo. E wonaa e meɗen kadi fuɗɗi, e moftaali goo jarrabuyeeji waɗiino, ɓay ɗen anndi Fir'awn, ko o wannoo kon. Yawno haa hewti tawi ɓiɗɗo jibinaaɗo ko yo walline hirse yeeso neene mum e ben muuɗum. Fii wota laamu mum ngun ta o follo e laamu makko ngun ta ngu bontu. Kono ɓay doole Allah ɗen arii, wonaa ka o sikkunoo ɗon ɗe iwri. E jarrabuyeeji buy waɗi, haray ko yo en muñño, toroɗen Allah yo Allah ittu jarrabuyee on, waɗen sabuuji dagiiɗi ɗin fii yo jarrabuyee on iw. Hulen Allah toowuɗo on, jogitoɗen ka diina, jogoren ka ƴakkirɗe ɗen. Etoɗen kadi tuten ɓiɓɓe men ɓen e ka diina. Fii wota hatti tun e meɗen. Wakkilaare men nden no foti yaltutugol ka ɓiɓɓe meɗen, ka zurriyaaji meɗen. En anndi Nelaaɗo men sallallahu alaihi wa sallam no maaki hadis selluɗo wonɗo ka Sunanu Tirmidhi, Sunan Ibnu Maaja, ka Musnad Imam Ahmad, e ka Al-Mustadrak lil Hakim Naysaburi, o wi hadisi on no selli. Imamu Zahabi tawti mo e muɗum, Cheikh Albani kadi tawti e mum, muhaqqiquna en. Qala sallallahu alaihi wa sallam maaki, "Idha mata ibnu Adama inqata'a amaluhu illa min thalathatin, sadaqatin jariyatin, aw waladin salihin yad'u lahu, aw ilmin yuntafa'u bihi." Ko ɗiɗo piiji, si neɗɗo on maayi, haray o maraaka, o heɓira baraaji hannde kadi ka aduna ga, ko tawoya mo haray ko heddi, ko moƴƴereeji ko wanno kon baraaji muɗum, si tawi Allah jaɓuno ɗum, haray ɗum no mari, no manki ɗon, haa o yoɓoye ɗum yawmal qiyama, kono ɓeydataako hannde kadi, haray compte on woni compte bloqué, o fermama. Ɓaawo ma ɗi tati non. Si mo acci sadaka mo o wanno, tawa on sadaka no huutoreede, no duncitoreede, no naftoreede. Fannin on ɗum sadaka no naftoreede, baraaji ɗin yahay ka kontu makko ñande wo ñande, ñande wo ñande ɗi yahay. Si ko juulirde o mahuno, no juuleede ɗon, ñande wo ñande baraaji ɗin tawoyay mo. Si ko suudu o wanno waqufu fii Allah, ɗum kadi fannin ndun no hoɗira no duncitoreede, ɗum kadi tawoyay mo. E wano non non, wano non non. Ma hara ko ɓiɗɗo moƴƴo o ne'unoo mo needi Lislaam, on ɗon ɓiɗɗo no du'anaade mo ɓaawo makko, ɗum ɗon kadi tawoyay mo. Ma hara ko ganndal o jannginno yimɓe, ɓen yimɓe no jannginde woɓɓe goo, ɗum kadi tawoyay mo. Haray ko en wakkilo, e etoɗen ɓiɓɓe men ɓen, tawa yawmal qiyama ko ɓe du'ano en ɓaawo meɗen. En torike Allah yo Allah okkor en zurriyaaji moƴƴi, waɗaaɗi barki, hulayɓe Allah, jon diinaaɓe, jon jikkuuji moƴƴi. Haray ko ɗum woni ko wasiyondirɗen ɗo. Jooni mi watta micro on e sookeeje mooɗon, watton e sookeeje heɗitiiɓe ɓen. So tawi hara no woodi ko ɓe lanndo, ɓe lanndo feewndo. Wonaa mi selluɗo moƴƴi, tension on no ƴawi seeɗa, kono alhamdulillah. Wa jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum. Wa al microphone ila al mustami'in. Wa barakallahu fikum. Lanndal ngal ko yowiti e fii o du'a e janngeteeɗo bimbi e kiikiiɗe, "Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta." On ɗon du'a woɓɓe mi nani no yewta fii makko, ka hewti kaynugol ɗon e ka abduka on wo si tawi ko sonnaajo ko yo on tigi innu amatuka. Haray ko ɗum ɗon mo faala yo laɓɓinan men, si tawi haray menen sonnaaɓe si men jannga on ɗon du'a ko ma men naɓira non, ka haray ko wi'ugol tun ana abduka on hino sellira non, ka ko be min yilta min watta ana amatuka on. On jaaraama. Haray du'aaji ɗin ko yo ƴetteno konngu ɗin ardi non, e damiruuji ɗin, lamiruuji ɗin sanzataake, ittataake ko on tigi woni, e damiru muzakkar watte muannas. Ko yo on tigi hay si ko sonnaajo yo wi ana abduka. Ko ɗum ɗon ɓuri sellude e konnguɗi karamokooɓe ɓen. Nde wonnoo ko ɓe wiyata ko maqsuudun lafduhu, ko konngol ngol woni ko faandaa. Ko naa maana on tun. Waylataake ko yo on tigi wowlir non. Ko ɗum ɗon ɓuri sellude. Ko mi annditi kon fewndo ɗo. Ko hay si ko sonnaajo, ko innu, so inni, "Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika ma stata'tu. A'udhu bika min sharri ma sana'tu. Abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta." Ko nafsu no Nelaaɗo maaki non, ko non on tigi addata, wonaa yo on tigi waylo. Awa, on jaaraama, barakallahu fikum. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Shukran. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ah, mi alaa toon ɓeynguure nde. E lanndal an ngal ɗo, mi faala lanndaade ko yowiti e innde. Wona ko men toon ɗen, mi faala haray anndude si ɓenni goɗɗo Alpha ma Ceerno, si tawi ɗum ɗon haray ko tawa e ko naamuuji men ɓe ƴettata nden innde, ka haray ko yowiti e binndi. Innugol ni goɗɗo Alpha Aboubacar ma Alpha Amadou ma innugol Ceerno Moussa, siga ɗum ɗon, on Ceerno e Alpha, haray ko ɗon mi wona lanji ɓiliɓi fii ko innde. Yaafo ɗon no. A, on jaaraama. Ceerno e Alpha ko meetel, wano Ceerno ko meetelol ganndal. Ko neɗɗo si o hewti e daraja e ganndal, ɓe wi'a mo Ceerno. Alpha, iɓe wi'i ko Arabu taƴaa ɗon ko alfahim. woni faamuɗo. Kono Alfa on ko meetelol laamu. E ko laaminooɓe ɓen law ɓe wanno istilah, kamɓe ɓe suɓii jooni wi'ugol Alfa, Alfaajo on, Alfaajo. Wano ko mustalahat no wi'etee non, chef de l'État, e président, e sifano ɗum ko, yani ko alqab, ko jammooje. E ella alaa mum ka lasili innde nden, wonaa yo ɗe waɗe ta'lil, wonaa yo ɗe fire. Ko ɗum woni lasili, lasili innde wonaa yo nde fire. E no woodi inɗe goo ɗe tawata enen en anndaa firo majje. Kono si tawii tindintaa, si firo ngon en anndaa, ɗum ɗon lorrataa en, en inne tun innde, wano jooni wi'ugol tuppe. No gasa ko fii tuppal, no gasa ko innde wonde goo. E ko maanaa goɗɗo goo. Aslu inɗe ɗen ko al aslu fil asma'i alla tu'allala. Ardi warnaaka ella. Na ella wi'egol ceerno, maa wi'egol moodi, moodibbo. Wi'a ɗon kadi ko mu'addib, ko ne'oowo, ko ɗum wi'a moodibbo, waɗa ɗon tashil. Ay hamza on so waɗaama e hoore alif, maa so waɗaama e hoore yaa, himo waawi waɗeede tashil. E wa ala kullin no dagi ɗum ɗon, ɓe bonnataa telen ka diina, wi'ugol ceerno kaari, maa alfa kaari, maa moodi kaari. Naam. Ko yowondiri noon e binndi kaara, ko naamuuji yimɓe mawɓe ado annde noon. Mi ko ɗum ɗon mi faalano hari annde. Non, ko e naamuuji, mi wiyete ko e naamuuji ko. Ah, naam, ko ɓe waɗi jooni wonde ceerno, si tawi on tigi janngi haa o hewti e niveau goo, ɓe inna mo ko ceerno. Wano wi'a noon karamoko, ɓe inna karamoko kaari maa ceerno kaari. Ko e naamuuji ɗin jeyaa, wonaa ka diina. Fii on tigi innaaka, mo innaaka ceerno maa wi'aaka alfa, ɗum huunde ko lorrataa la. So on tigi innama ɗum kadi nawde ma lorra. Awa, amin ke ɓeydo afiya. Salamu aleykum. Amin, amin. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullah wa barakatuh. Haray ko marɗo ko woɓɓe goo ne inni lay mi lanndano ɓe ɗo ko hakkunde maɓɓe, kamɓe e moodi maɓɓe, iɓe, ko kamɓe on debbo arano, moodi maɓɓe no jombi ɗimmo. Jooni noon on ɗimmo ɗon, ko hiɓe senndani ɓe mo bee balɗe ɗiɗi fii defugol. Ɓeeɗa, oɗa defi haa gayni, o gayni ko makko kon. Après ɓe jonni ɓeeɗa dépense, ɓe yaw ka maakiti, ɓe yaha ɓe soodoya maafe, ɓe ara ɓe defa. Ɓeeɗa, ɗi noon woni midi jooni e goɗɗum. Ɓe haaju maɓɓe yani ɗon e on ɗon, on say ɓe noddi mo. Ɓe donki haaju maɓɓe ɗon, ɓe noddi noon debbo ɓe, ɓe jonni dépense on, yo ɓe yaw ɓe naɓana ɓe ndiyam ɓe looto. Ɓen ɗon naɓi ndiyam ɗam ɓe looti, kono tawi ɓe laali ɓe ko ɓe waɗi kon ɗum ɗon. Parce que ɓe inni wo kamɓe ko tuur maɓɓe. Wo oɗa ƴetti tuur maɓɓe on, ɓe moni ɗum ɗon. Jooni noon haray kon ɗum wo hakkunde maɓɓe ɗon, kon ɗum ɗuma inni ɗon ka Islam, kon ɗum inni ɗon. Ɗum ɗon haray ko oɗa debbo o janfike ɓe ka, ko moodi maɓɓe ka, ko honno wo, ko ɓe ɗum ɗon ɓe nilla e lanndano ɓe, say faaminike. Ah, faaminaaki moƴƴi. On anndi senndugol ngol. Enen no wonde nge senndirde no faljere no yande e muuɗum moƴƴi, wi'ugol ko balɗe ɗiɗi, balɗe ɗiɗi, e humindirgol kadi yawgol ka maakitingol e naatugol ka kayboru ndun, ɗum ɗon humondiraa wonaa gootum. Ko haani kon naatugol ka kayboru, yo senndire jemma jemma. Ko ɗum ɗo annduɗo, Nabi sallallahu alaihi wasallam ko noon senndirayno, ko noon anndiraa, ko yawmu yawm, ñallal ñallal. Kono wi'ugol balɗe ɗiɗi, balɗe ɗiɗi, no addude e faljereeji e complication. No waawi on tigi yaha ka, on tigi waalo jemma gooto, e janngo mum o heɓa haaju o yaha voyage. So artoyi, so o naatiri ɗon kadi, o yaha inna, ayi, ko ɗon o yaltiri, ko ɗon kadi o naatiri. So naatira, so tawi o naatiraali ɗon, o yahi ka oya to haray o timminanaali mo. Ko ɗum ko haani ko ñallal, ñallal, ko noon woni ko haaniri. Bi maana, jooni si tawi hari oya sonnaajo, o balɗe makko ɗiɗi waalugol ngol gasi, e fii jooni ko kanko woni e defude. So maana defugol ngol, naa ɗum ɗon newnanta on tigi yo waaloy ka moodi makko. Wonaa anngal defugol ngol kadi toŋata on tigi waalugol ka moodi makko. Si tawi oɗa waali balɗe ɗiɗi ka kaybordu, balɗe ɗi hedde ɗon en ko oɗa haani waalaade toon, hay si naa kanko defi. Maana duwaaka humindireede hakkunde defugol ngol e waalugol kayboru few. Jooni noon ɗo min anndaa ko, yani, kanko mo o hunti haaju e mum on, yani, hari on ɗo, hari o timmini balɗe ɗiɗi. Si tawi o timmini balɗe ɗiɗi, kanko o hunti, o wondi e makko balɗe ɗiɗi. O wonti toon balɗe ñallal. Ɓe wonti toon, o wonti balɗe ɗiɗi, o yalti. Ɓaawo o yalti, ñande o yaltata nde, ɓe woni toon haa midi, ɗum hawri e dimanche, tawi ɗum a yahetaake, Madina yahetaake. Ɓe jonni ɓe la dépense, ɓe yaw makiti, koko ɓe yehi ka makiti ɗon noon, après ɓe artoyi, ɓe neli ɓe. Ɓaa noon ɓe anndi ɗum ɗon, ɓe feli o ɗa debbo, ɓe inni o waɗi ko ɓe accantaama. Min mi to wowlu ɗum ɗon. On tigi duwaaka wolgol ɗum ɗon accanta goɗɗo goɗɗum. Ah, ɗum ɗon ko goonga, moodi makko tooñi, kono noon on tigi nata kadi accanta. Kanko kadi ñande goo no gasa, kanko sonnaajo on, o waɗoya ko ɓuri ɗum ɗon. Ɓay faljereeji ɗin wonde, on tigi no waawi faljude, o waɗoya ko tiiɗi. Almuhimmu ɗo, tawo ka haqqeeji, ɗum mi faala annditinde ɗon wonde wiigol ko o woni adiiɗo, ko o woni sakkitiiɗo, ko o woni mawɗo, ko o ɗo woni mawɗo, ko o jiidi, o jiidaaki, ɗum alaa toon few, haqqeeji no fota ter. Yummiraawo on e jiwo on no fota ter. Wiyataake jooni, a, o ɗo ko o woni jiwo on jooni, ko o ɗo woni ɗuman ni, on jogi haqqe ɓuri oɗa, ma ko oɗa mi attori, ko o woni arano an on, ɗum no fota ter. Haray senndugol ngol, yo ɓe senndir e ñallal ñallal. Si tawii ɓe ƴettiri no woowiri ni, e balɗe ɗiɗi, balɗe ɗiɗi, jooni ko honde fuɗɗotoo haqqe oo ɗoo ñalaande makko nde, ko honde fuɗɗotoo? Si ɓe wii jooni ko ka alansara o ɗon fuɗɗotoo, haray haa alansara janngo woni goo, alansara faɗɗi janngo woni ɗiɗi. Ɗo haray jemma on e ñalawma on fof ko on sonnaajo ɗon jeyi. Dagaaki ka on tigi yaha, o waala ka oɗa, e nder ñallal ngal o molto, o yaha ka oɗa. Non haray dagaaki few. Beru wo ko sen non ɓe haldiri, ɓe fottiri wonde ko ɗo fuɗɗotoo, ko ɗo haaɗata. Haqqe oo ɗo. E nder ɗum ɗon, si naa hara o okku, haray ko kanko weddorta, kanko haani fes. Gorko on duwaaka naatude ka oya. Si naa hara ko haaju, hara ko ñalawma ɓe naata yalta, naa naatugol wona nder ton, ma naata ton on ba baafal ma o jooɗo ton e yewtere. Haray kono wiyeten sonnaajo on yo muñño, o muñño, inchallahu, Allah o lontinana ko ɓuri ɗum no moƴƴude. Wa billahi tawfiq. Non, jaaraama, albarka. Allah hokku baraaji ɗin. Waɗana on nawnaare nden kadi, ɓuri ɗum bakkaatu. Amin ya rabbi, amin ya Allah. Shukran. Ellaaji ɗiɗi no ɗon. Ella gooto kala no newnana sonnaajo tortagol hoore muuɗum. Ella si tawii dépense alaa. Ko ɗum ɓe innata al itharu bin nafaqati, son gorko si tawii ronkii dépense fii ɓeyngu muuɗum. Si tawii o ronkii fes, sonnaajo on no suɓinaa hakkunde wakkilagol wona ɗon, ɗaɓɓana hoore mum dépense e tortagol hoore makko. So tortike hoore makko, ko yo hettu kadi. Ɗimmum ɗum ko wonugol e ɓaawo moodi muɗum. Si tawii sonnaajo on ko wonugol e ɓaawo moodi makko, ko beru wo ko o mari taaga. Si yahi haa o hewti, wi'aama, o wi'i, "Moodi, mi waawataa hannde kadi," hewti, mi muññike haa jooni, ko muncitagol ngol lutti. Ɗum ko karamokooɓe ɓen happata inna ko duuɓi 4, maa ko duuɓi 2, maa ko hitaande, ɗum alaa ton. Sonnaaɓe ɓen no ɓurdi waawde muññagol e ɓaawo moodi muuɗum. So yahi haa o inni, "Min o mi waawataa muññaade hannde kadi e ɓaawo moodi an," hay si dépense no arde, ɗo haray ko yo gorko on yo waɗu gootel e piiji tati. Nayaɓun ɗum alaa ton. Yo ar, maa yo naɓu, maa yo accutu. Kono wi'ugol ɗin ɗon tati non o watta, ko nayaɓun ɗum o watta, o wayi ɗum haray dagaaki few. Jooni non ɗo, maslaha ndaaretee ɗon taw aranun ɗum ko maslaha sonnaajo. Sonnaajo on, ko ɗo ɗi ndaarugol maslaha ɓiɓɓe, fii yo ɓe feewu maa yo ɓe ne'o needi Lislaam maa ɗum ɗo taw ko kanko sonnaajo on haqqe makko on fii heɓugol moodibbo huntanoo mo haaju, mo huntata haaju e juuɗe muɗum, ko ɗum ɗon taw woni yeeso. Jooni, si tawi gorko on wi jonnitii mo woo tuma o hetti ɓiɓɓe ɓen, yo wi jooni awa gasi min ɓiɓɓe ɓen a hetti, maa a hettay, jonnitan tun. So jonnitoyii mo non, automatique si gorko wi hettoya ɓiɓɓe ɓen, on mo waawi yahude ka laamu. So yahi jooni ɓay ka Lislaam, ɓiɓɓe ɓen ɗo ɓe heɓri duuɓi 9. Ko kamɓe e neene maɓɓe wondata fanni neene maɓɓe jombaaka. Si ɓe heɓii duuɓi 9, ɓe ndaara ka ɓuranɗo ɓe wo, maa ndaare mo tawata si mo ɓe wondi e mum wo tawata ne'ay ɓe needi Lislaam, tambitoto ɓe dankooɓe, ko on ɗon ɓe wondata. Ɗum ɗo ka Lislaam, laamu ngun kadi, laamuuji men ɗin ɗo ko sonnaaɓe ɓen ɓurta jingande. Luwaaji men ɗin ɗo ko sonnaaɓe ɓen ɓuri jogaade priorité e majji. Jooni hay si ko ton o wullitoyi, o hettoya ɓiɓɓe ɓen. Ami ko raɓɓiɗi ɗon, min ko min ko wasiyotoo mo, si tawi woni o waawataa wonde e ɓaawo moodi makko hannde kadi, o tampi angal dépense, angal wondugol e moodi muuɗum, yo torto hoore makko. Si moodi makko inni ko bee o jonnita ɓiɓɓe ɓen, yo jonnutu. o hetta hoore makko. On tuma non katoye non fii no o hettira ɓiɓɓe ɓen. Hara min ko ɗum ɗum wasi ɗo. Islaamu kan nanani mo ɗum ɗo, en torike Allah yo Allah moƴƴin hakkunde maɓɓe, waɗa ɓe hokku hulooɓe Allah. Torike Allah yo Allah lontinan mo ko ɓuri moƴƴude, ɓeydanna mo yaajande, newende, ɓutto teddungal, tabintinna mo e hoore diina ka o suɓii kan, fewna ɓiɓɓe makko ɓen, fewna fof, fewna en, fewna ɓe nge ɓeynguureeji men ɗin fof. Allahumma amin. Docteur, assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nala toon no hayfi? Jam toon, Cheikh Abubakar. Nala e ma no hayfi toon, ɓeynguure nde no hisi toon? Jam toon, yettude Allah. Ah, bisimilla. Alay, docteur, min ko mi fala landaade. Wano jooni a neɗɗo mo maayi, mbuuɗi ko compte makko. Jooni noon haa ɓe bloki, ɓe bloki noon haa payni hay mo waawi yaltingol mbuuɗi ɗin. Ko kanko tigi o yaltina ko banque. Jooni noon ɓe bloki ɗum ɗon, a waawataa yaltingol mbuuɗi ɗin. Tawande wo mbuuɗi no naɓeede ko men toon. Jooni noon so a heɓii goɗɗo goo haa haɓande mbuuɗi naɓeede wo ko men. Jooni noon ɓe bloki a ɗum noon. Tawa noon jooni carte makko nde anndi ndi ɗo e goɗɗo commerçant jo, kanko mo jogii machine, so a yehi oɗon kanko, so a waɗi ɗon carte makko, wano exemple, hayda ma exemple 415 000 ko compte ma. Jooni o inna kanko ƴettay 15 000 sabu frais on, parce que so yii kanko wo ko banque yaltingol, ko ɓe yoɓay, o ƴettay frais, kanko kadi ɓe yoɓay, yoɓinay mo frais ji ɗin. O jonnama kanko 400 000 on, ko nan ko 415 000 waɗɗon an e makko. Jooni o jonnama kanko noon mbuuɗi ɗin, kanko yaltino o jonnama mbuuɗi ɗin. Jooni noon, est-ce que noon so a waɗi ɗum noon haray ko yiba, ɓay haray ko fof okkoya mawɓe ma ɓen, hiɗa acci ɓe toon? Est-ce que ɗum noon haray ko yiba noon, hiɗa ñaami ɗon yiba ka naata e riba? Ko ɗum haray lanndal ngal si faaminike. Faamaaki, faaminaaki. Jooni, yaani ko mbuuɗi ɗin ɓe ya faalade addugol Afrik ga masal. Ha, mbuuɗi no ko nder compte ma. Eyi, compte ma on ko honto o woni? Compte on ko France ga woni. Eyi, jooni ko euro woni toon. Jooni noon ko honno ɓe bloquiri? Ko honno, fii honno, ko honno ɓe bloquiri? Ani ko waɗi ko ɓe bloquiri compte on, wo ko mbuuɗi no laɓeede ko min toon. Jooni noon wo sabu ko jonnande noon yimɓe ɓen mbuuɗi ɗin, naa ko fii yo ɓe naɓu ko men toon, ko fii ko ɓe ñaama ga. Ɓe waɗi wo mbuuɗi ɗin ko so a ñaamay ɗi ko ga, naa innugol naɓugol ɗi ko men. Jooni, ani ko laamu ngu woni okkude on tigi? Iin, ko laamu ngu. Eyo, jooni ko fii no on tigi hettira ɗin, non jooni on tigi yoɓa goɗɗo goo fii ko yaltirana mo ɗin ɗon, na adda ɗi la Guinée ga. Ɓa ay da acci to mawɓe ko fof ki okkoraaɓe ko fii ɗum noon, aɗen faala anndugol si ko yiba naati ɗo maa si naata. Non si tawii ko ya yoɓu on tigi, o wiya jooni si mi yaltinante ɗii ɗoo mbuuɗi, mi naɓa ɗi Afrik, a yoɓay lan masalan 15 000, ma a yoɓay lan 1000 euros. Ɗon, maana na ñamaande, ko yo yaltin ɗin ɗon mbuuɗi, o adda ɗi, o naɓa ɗi ka wiiɗaa ɗon. Ɗum hara na riba. Riba on ko si tawii woni ko sensugol ma ñamaande, tawa on tigi yoɓay ɓuri ko o ñawli, ko ɗum ko riba. Sensugol ngol, si tawii wonaa junngo e junngo, ɗum hara ko riba. Ma mbuuɗi gooti, sensindiree, ɓurdintinde hakkunde mbuuɗi gooti. Euro e euro, sensi e euro, ɓay ɗiɗa ko ɗiɗi, kewɗi, kaaki njani, ɗum no hara dagaaki. Kono jooni, so tawii mbuuɗi ma ɗum ɗon a waawataa ɗi yaltinde. Goɗɗo goo no waawa ma yaltinde, on haaldi yo a yoɓu mo ɗum ɗo fii yo yaltin ɗi, ɗum haray no dagi, haray ko mi faami kono no haray kontaaka e riba, ɓay wonaa ñamaande. Mi anndaa so a faami ko mi faalaa wiide ko. Mi faami, walla min o ɗon, si min waɗay, so waɗanay lan ɗum noon, mi yaawan ko ɗon e ɗon o waɗanta lan. Mo jogii kanko machine on kon, ko ɗon mi jonnata mo, jonna lan mbuuɗi, ɓay ko commerçant jo. O jonnta lan noon mbuuɗi nder ɗon e ɗon. Jooni ko yo yaltin ɗi o jonni ɗi, ko euro ji ɗin o jonnete, kaa ko franc guinéen ji o jonnete? Non, ko euro ji ɗin o jonnata lan. Kanko o yaltin ɗum, o naɓataa mbuuɗi, ko min yahata ɗum noon fii naɓugol ko feere ɗum ɗon. Kanko o yaltin tun o jonna lan euro ji ɗin. A yani jooni ko yoɓuɗaa mo ko fii yo yaltinane ɗi? Iin, kanko ko yo yaltinana ɗi tun. Haa jooni noon ɗin ɗon haray kanko ka, yani haray ko honno hettirta haqqe makko on kanko ɗin ɗon mbuuɗi? Ka jooni haray maanaa ko a yoɓi mo yaltini? Wano min, wano exemple, docteur, wano jooni nen 415 000 ko men, 415 000 ko men. Jooni, haya mi yawon mi hadida e makko, mina jooni miɗo mari toon 415 000. Ɓay o inni jooni kanko, so o yehi ko banque yaltinogol mbuuɗi ko fof ɓe yoɓinay mo frais ji ɗin, kanko kadi. Mina jooni kanko o ƴettu 15 000 on awa. Min o jonta lan 400 000 ji ɗin. Ko ɗum noon haɗi mi faala anndugo si bana ɗon matti alaa ɗon. Ko ɗum woni lanndal ngal si faaminike. Donc, mi faami ɗon ko frais ko woni waɗde comme ma ko ya yoɓ mo coggu ko woni e déplacade o yaha, ma ko woni e ko déplace ɗo ko ma ko ɗuma. On ɗum haray no dagi ɗum, mi yeetike ma ɗum haray riba alaa e mum. Ɓay na ñamaande woni hakkunde mum. Ko ya yoɓ mo fii yo nafe yaltinangol mo mbuɗɗi. On jaaraama, Allah hokku baraaji. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullah wa barakatuh. Docteur, on heewi jam, aafiya no heɓi seeɗa. Alhamdulillah. Aray min lanndal an ngal ko si tawi woni wano karamokooɓe ɗiɗo luutondiri e mas'ala. Jooni non an hara an a lanndike ɗum jooni tawa a heɓaali hay fuu e muɗum ko tigi tigi on ko yonuma e muɗum an. A golli walla a ronki gollugol, ko noon wonata ñaawo e fii siga ɗum. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Aleykum salam. Jooni non hara a ƴettaali konnguɗi maɓɓe ɗiɗi ɗi non? Hara ko kamɓe ɗiɗo woni, wonno lanndoriɗaa no woni a heɓaali mo kala maɓɓe hara jaabike ma feere. Eyi, jooni non a ronki a golli goɗɗum ɗum walla ma a ronki gollugol? Jooni non hay ka konnguɗi ɗi non jooni hara e gollitira honɗum? Na jooni on tigi ƴetta ko ma ɗum konngol gootol. Eyo, anndi jooni tawi ɓe luutondiri. Ko imma ƴetta konngol goɗɗo e maɓɓe, ma ɗum hay ka ɗiɗum. So hay ki ɗiɗi ɗon jooni haray, yani nden ɗon hara ñaawoore an, a gollitiraani few, few. Jooni sentinno ƴetti ñaawoore wootere. Naam. Voilà, jooni si karamokooɓe luutondiri, ɓayde ɗum no ɗuuɗi moƴƴi non e mas'alaaji ɗin. Karamokooɓe ɓooyuɓe ɓen luutondiri, karamokooɓe feewnuɓe ɗoo ɓen kadi ɓe luutondiray. Ko non Allah waɗiri, no daliilji ɗin ardiri non, al-Islam, bee nokkeeli goo yeddondiral wona. Taho yimɓe ɓen Allah waɗi janngugol maɓɓe ngol e faamu maɓɓe on no ɓurdi. Daliilji ɗin goɗɗi goo ko ɗi tinndinta kon e ñaawooje ɗen no feeñi, no weli anndude. Goɗɗi goo welaa anndude fes. E masalaaji goɗɗi goo, haray a heɓataa dalil feeñuɗo direct, naa ka Alqur'aan, naa ka Sunna. Ko bee tinnaare karamokooɓe ɓen, ɓe tinno, ɓe wakkilo, ɓe ndaara, ɓe gollira haqqille, ɓe eɓɓindira, ɓe inna ɗum ɗoo e ɗum ɗaa no nanndi. Ɗum ɗaa non ñaawoore mum ko huunde kaari, ella wonɗo ɗon on e ella wonɗo e ɗoo on no nanndita. Jooni awa ƴetten ɗum ɗoo jonnen ñaawoore ɗum ɗaa. Jooni non, si tawii karamokooɓe ɓen ɗiɗo ɓe luutondirii e ñaawoore mas'ala gooto, Allah ndii ɗoo, hiɗa waawi ɗaɓɓude kadi karamokoojo tammo. Lanndoɗaa, inna, ha, oo mas'ala ɗoo mi lanndike mo karamokooɓe ɗiɗo. Kono mo bee jaabike lan jaabawol feerewol. Mi ronku anndude ko konngol hombo e maɓɓe mi ƴettata, ɓay min mi hewtaali ɗaɓɓitugol dalilji e annda ko oo ɗoo konngol oo ɗoo ɓuri hawrondirde e dalil, ko konngol oo ɗoo ɓuri hawrondirde e sawaabu. Jooni an kadi ko honɗum yiɗaa e ɗum? No gasa on karamokoojo ɗon, jaabawol makko ngol hawrondira e konngol goo. A anndi ɗon fuɗɗike, jooni hari ko kilo, kabe ko kilo, kilo, kilo. Ɗoo non a heɓii feccere kilo kadi, a watti, si a ƴettii feccere kilo nden a watti e hoore kilo o heɗa, peesay, ɓuray oɗa kilo gooto feere. Maanaa ɗum jooni a heɓii karamokooɓe ɗiɗo, tawtondirɓe e konngol gootol, si tawii ɓee ɗoo hiɓe hoolaa, ya hooliiɓe, ka ganndal maɓɓe, e ka kulol maɓɓe Allah, e ka faamu, e ka gollitirgol, ɗum haray a anndii ɓee ɗoo jooni ɗiɗo no ɓuri gooto. Si tawii on ɗon kadi o addoyi konngol feerewol, o lunndike ɓee ɗaa ɗiɗo non, ɓay ɗum kadi no ara wonde tawi mas'ala gooto konnguɗi tati no ton, maa konnguɗi nayi. Fahin, si tawii maanaa ɓee ɗoo karamokooɓe no waawi ɓe luutondira, kono tawa hiya hoolii oo ɗaa ka ganndal e ka faamu ɓuri oo ɗaa. An muqallidi ñembinoowo on, ya waawi suɓaa tun inna jooni min oo ɗoo yonii lan, ko oo ɗoo wii kon yonii lan. Si tawii non ɓen ɗon tato non ko ɓe wii kon yonaali ma, haray ko honɗum waɗɗi ma kadi ko ya lanndo kadi karamokoojo goo fayi, ɓay Allah no waɗi karamokooɓe ɓen no ɗuuɗi. Jokkaa ɗon haa heɓoyaa ka haqqille ma ƴetti inna ha ɓee ɗoo. Jooni o ɓee ɗoo karamokooɓe ɗiɗo ɓe tawtii ngol konngol ɗaa woni karamokooɓe tato e konngol gootol. Jooni min ɓay tun ɗuuɗi, miɗo hoolii ɓee ɗoo kadi, jooni mi cippinii barki ɗon, mi ƴettay ko ɓen ɗoo wii ko. Haray ko non, kono jooni naa wii ɓay karamokooɓe luutondiri, jooni min mi alaa ƴetta konngol hay gooto e maɓɓe. Sa ƴettata konngol hay gooto e maɓɓe, jooni on mas'ala ɗon, nden ñaawoore ɗon, jooni ko ya accu ɗon hara gollitiraali. O naa non. Ko ɗum ɓe wiyata e attarjih. Ɗaɓɓugol ko honɗum jiccini, ko honɗum ɓuri hawrondirde e sawaaba. Eni karamokooɓe ɓen fii suɓagol konngol hakkunde konnguɗi luutondirɗi, iɓe jogii e mazhabuji buy. Si tawi ɗa janngi, a yii jooni ngol, masalan, Maalikiyankoɓe no yaari ni, Hanafiyankoɓe no yaari ni, Shafiyankoɓe no yaari ni, si tawi ko mazhabuji tun yaaɗa. Si ko e karamokooɓe waɗooɓe fatwa fewndo ɗo ɓen, a yii jooni docteur kaari no wii ɗum ɗo, ustaz kaari no wii ɗum ɗo, luutondiri. No min ni noon, si tawi an hiɗa ɗaɓɓita, hiɗa ndaari, hiɗa waawi nda anndude dalilji ɗin, alanto mo ɓe dalil muɗum. No gasa ka ɓe wowli dalilji ɗin ɗon, ko ɗon haqqille ma ƴettata ko hombo e maɓɓe hawrondiri e goonga. Si tawi a tawi an a waawataa ɗaɓɓutude dalilji ɗin, yi'a an na o ɓee ɗo hadis mo ɓe dallinori on o sella, ɓee ɗa hadis on no selli. Tawi a waawataa ɗum, ko yo a lanndo kadi karamokooɓe ɓen no ɓe inniri non, jokkaa ɗon haa heɓoyaa ko tanƴinɗaa ko ɗum ɗo woni ƴi'al gollitira. Wota jingan konngol fii ɓay ko kaari wowli. Jingiran konngol ngol, ɓay ngol konngol ɗo no jogii dalil. Haray ko ɗum woni toon, kono ko Allah hawrnin en sawaab. Nan min lanndal an ngal ɗo, no yowondiri e affaire e jakka. Si ese mi falande si yenini, si goɗɗo no mari mbuuɗi, haa ɗi yeni koy tan min jakka. Himo waawi ittude e jakkaaji ɗin e nder mbuuɗi ɗin. O yiyani neɗɗo tampuɗo ni, e misal jooni nawnuɗo, no lanndi e yimɓe ɓen ka e réseaux sociaux ni fii walliteede ma ɗum, o ƴetta mbuuɗi on ni o ko jakka on non, o naɓa ɗi, o naɓana ɗi on non. Hara hewtaali ka o ittata ɗon? No hara yiɗi mbuuɗi, o heɓa mbuuɗi yonɗi ko ittee ni jakka. Jooni o itta jakka on. Ma o anni o itta jakka on, o yi'a neɗɗo gooto tampuɗo ni, no waɗi hoore mum ni vidéo ma photo, o tori jama on ni ballal, ƴetta mbuuɗi o naɓa ɗon. Faala sino sellirano. Ani o ƴetta ɗi fof o jonna neɗɗo gooto? No, jakkaaji ɗin fof o ƴetta ɗi o jonna ni neɗɗo gooto, ara e misal jooni ara ko nawnuɗo, ma ɗum e sifa ɗum nawnuɗo dal. Ɗo on no wiyetee zakka. Ɗa waawi ƴettugo zakkaaji ma ɗin fof jonna neɗɗo gooto pet. Hiɗa waawi senndutugol ɗi, jonna oɗo, jonna oɗo, jonna oɗo. Si tawi hiɗi ɗuuɗi, no moƴƴi ya senndutu, ittana yimɓe buy annde. Si tawi hiɗi ɗuuɗa, ƴeewa jonnugol neɗɗo gooto. Maa si tawi alhaali on tigi on no yurmini ɓuri yimɓe luttuɓe goo, wano nawnaare, mo jogii nawnaare hatonjinaande e opération, tawa no hatonjini e monta njano, ƴetta zakkaaji ma ɗin fof. No ɗi woniri non jonna on ɗon no dagii ella alaa e muɗum. A gelna mara ko lanndal ngal no ara welti moƴƴo Allah subhanahu wa ta'ala ko baraaji ɗum. Barakallahu fikum. Yahi noon tawi ɗi ɗum fof ko alaa ittude. So faalaama tuubude on, zakka on, haqqe Allah no toon, haqqe miskinɓe ɓen kadi no toon. Haqqe Allah kan ko so a tuubii tun, a torike mo yaafuye, o yaafike ma. Kono haqqe yimɓe ɓen, ko bee ƴetta jonnaaɓe. Jooni haray bee o calcula ɗin duuɓi feƴƴuɗi ɗi o ittaano zakka e muɗum. Si o anndi, o waawi anndugol juste nde hitaande kaariire, miɗo duwano ittugol haa saaba kaari, masalan 500 euros. Nden heetunde ɗon, miɗo duwano ittugol 600 euros. Nden heetunde ɗon, miɗo duwano ittude 400 euros. Si mo waawi anndugol juste, ko yo ittu ɗi. Ɗi fof majji o jonna miskinɓe. Si o waawaa anndude, ko ɗum tanƴinaa, ko yo hotto, o inna, 2013, mbuuɗi ko ade marnoo kon, tigi on zakka muɗum ɓurataano 200 euros. 2015, hari mbuuɗi ɗin ɗuytike, ɗi ɓurataano wano 150 euros. E misal tun, o jokkira non 2016, 2017, 2018, 2019. Jooni non ka 2020 o tawa, o wi'a non jooni ɗiɗo fof si mooɓindiraama, ko telen 3000 euros. Yo o wakkilo taw ndaaru ko ɗi ɗuuɗi kon de, o itta ɗi fof, o jonna miskinɓe, o toro Allah non yo Allah yaafu mo, ko o nenni kon, o ittaali ɗi fewndo ka o haanno ɗi ittugol ɗon. Ɗum non woni haqqe Allah on, ɗum ɗon Allah kañum yaafoto. Kono non, kanji on wiigol tun jooni, mi tuubi, haa mi torike Allah, yo Allah yaafo lan ɗo, so Allah jaɓi. Ɓorɗo heɓi yeeso, mi ittay zakka. Haray haqqe miskinɓe ɓen, a jogii, a jonnitaali. Ko non woni ko haani kon, yonti hula Allah, o tuuba, o toro Allah yaafuye, o itta kadi zakka. Si naa ɗum ndi jawdi, ndi o faggi, ndi o woni e darnirde, o woni e ñaamirde e muuɗum, o sooda conci e muuɗum, o sooda otooje, ko ndin Allah ƴettoyta kadi waɗa yiite sunna mo. Yo Allah dandu en ɗum. Haray ko ɗum ɗon wonti, ko non wonti haani waɗirde. Jooni, haray o ngal lanndal o musiɗɗo sakkitiiɗo ɗo, Ko mi jaabi ɗo ko, ko ɗum woni konngol karamoko ɓurɓe ɗuuɗude ɓen. Ko lunndii ɓen ɗon ko Imaamu Shaafi'i. Imaamu Shaafi'i no wi'i kañum ɗiɗo leƴƴi jeetati jantaaɗi ka Suuratu Tawba, jonneteeɓe askal e jakkaaji ɗin ɓe. Innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakin. Haa ka aaya on hatti ɗon, ko yaa senndu kun bee naɓaa ɗa, naɓaa ɗa, naɓaa ɗa, naɓaa ɗa, naɓaa ɗa. Yani sellataa ka ƴetta kanko ka makko. A jawdi maa ndin fof jonna miskiino, accaa ɗon baaso on. Ko bee jonna miskiino on, jonna baaso on, jonna ñawliiɗo on, jonna golloowo e hoore zakkaaji ɗin si tawii ɗum no woodi. Golla, jonna sottitooɓe si tawii no woodi. Jonna seteeɓe, yani hoɓɓe si no woodi. Jonna fuu ka bee seeɗa. Kono ko selli kon, ko jumhur wi'i kon wonde si a mooɓi fof, a naɓi nokku nguutu, ma a joni neɗɗo gooto, haray ɗum ɗon hino yona. Jooni lanndal musiɗɗo heedungal e sakkitingal ngal fii, si tawii karamokooɓe luutondiri e konnguɗi, ko honno e ñemmbinoowo, ko honno o watta si Alla hoddiri, fodii on ɗum ko himmi moƴƴi non ɓay ɓen ɗo karamokooɓe ɓen no yeddondire masalaaji buy, hay ka haanaa ka yeddondireede, yimɓe ɓen no moƴƴinande hoore mum yeddondire. Naafiri non ko tawata ɗum ɗon haqqille no jaɓi wonde sifa ɗum ɗon, ɗi masalaaji no haanaa yeddondireede. Hay fayda jooni, ñemmbo ɓen ɓe maapike ko honɗum, ko hombo ɓe jokkata? Si Alla hoddiri, laawol aroowol ngol ɗoo, ko ɗum ɗon mi daɗɗiroyta. Ko honno suɓorta konngol e hakkunde konnguɗi luutondirɗi e nder masala gooto? Est-ce que bee ɗum waɗa? Ko masalaaji ɗin fuu kadi tawata hii e nder tun, no yeddondira, woɓɓe goo no wi'i ɗum ɗon ɗumannaaki. Wi'e tun ɓay no yeddondira, jooni mo bee yo geru ko faalaa. Ɓay woɓɓe kadi ko ɗum woni e wi'ugol jooni, hara ko masalaaji ɗi tawata hii no woodi karamokooɓe goo wowluɓe ɗum, kono fayda konngol maɓɓe ƴettataake, puisque dalil maɓɓe ko lewɗum few. Ngol ɗaa konngol, dalil maggol no jogii doole 95%. Jooni wi'e tun jooni, haa ɓay no yeddondira jooni mo bee yo ndaaro no faalira o gerda. Inchallah, miɗo faalaa beru ko Alla o arsiki mi kon e anndugol e yurnagol deftere nge konnguɗi karamokooɓe ɓen, miɗo faalaa laɓɓinande en ɗum ɗon haa ɓeyda laaɓude, annde ko honno on tigi suɓorta konnguɗi karamokooɓe ɓen. Haray ko ɗum mi anniyi waɗugol, inchallah. Mi weltanike on, onon technicien ɓe ɓen wonɓe gaa e wonɓe ton ɓen fuu. Mi weltanike wonɓe e dankaade o radio meɗen ɗo, Dankora Jawle, e ganndal muɗum e masinji muɗum. Mi weltanike heɗitiiɓe ɓen fuu e accutugol haajuuji mum e hitteeji muɗum heɗo konnguɗi karamokooɓe ɓen. Mi weltanike kadi karamokooɓe wonɓe yewtude ka radio gaa, yo Allahu lonndin ɓe konnguɗi ɗi wiɗo yarli, hara ko sabu makko ɗi wowliraa. Yo Allah arsuku heɗiiɓe ɓen kadi faamugol ko yewtaa kon e gollitirgol ngol. Allah waɗa en fof malaaɓe, waɗa en hisɓe, waɗa en moƴƴuɓe, waɗa en itta en anndeeji ɗin e tampereeji ɗin e sonjaaji ɗin fof. En torike Allah tooñe ko julɓe ɓen wona e tooñeede ko nokkeeli kala ka ɓe tooñaa. Allah kamɓe tooñeede. Yo Allah waɗu wonu ballo maɓɓe. Yo Allah darano ɓe, yo Allah yottano ɓe, yo Allah semmbin ɓe, yo Allah fottin konnguɗi maɓɓe ɗin e hoore goonga. Torike Allah, yo Allah fottin konnguɗi men ɗin e hoore goonga, fottina pehe men ɗen e hoore goonga, walla en e hoore ayɓe men ɓen, tabitinan e hoore diina kan, fewnana en zurriyaaji men ɗin, yaafano en mawɓe meɗen ardiiɓe ɓen. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وزكي أنفسنا وآتها تقواها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم رب صل على محمد وسلم. جزاكم الله خيرا. صلى الله عليه وسلم. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.